Yo, omo si be fulbe men salminio fréquence gandal men landi ke sitana ala arano wirde non en hedoto tarika futa jalo ma on tigi anda ka on tigi iwri e ka o fewndi so urta andude ko honto o fewti ko honto o fokkitiri ara ka kikide do en fuddore ko honto fulbe ben iwri haabi hewti futa jalo eden andi e tindi yimendi bewe fulbe ben ko ka funnange iwri a funnange onnon no yari ha bewe ta don balu system ko sabu dum fulbe ben wi'e hari aranun si be juli petoro talla yo be yitto yoyo yoyo non ko sare wonirde funnage ter non andi kabe wata don enda awa ender bindi egyptien bebe donc dubi guluje guluje e wi wo fulbe ben ko endi iwri ka dodori enda ka hirnage en dodori biyata don balu system unnono yari ha ka funnange iran leddi iran ni joni aw ko be buyri ton be ardi egypte e wi bindi di e nel duubi gunduje didi e temedde joyi be ardirno nonno ko adi ndelimode porto ben ko be wetta kon adi Jésus Christ ala cerno madu ba be windi tarika futa jalo be wiwo duubi guluje didi bawo e fuddade limade porto ben ko limata kon be inna Jésus Christ fenno heba adi dum guluje didi adi dum non ari wontuma lami be ben edi Egypte ko be wete ben teben pardon abedo be ardi giri hirdeji no famiron be wi telengazi ton be arda e nayi mabbe e bali be arnoɓe noon wona wularo e duuɓe dey ko faalaɓe leyde awa ka jawle maɓɓe ɗen heɓa kadi ñaama ɓay ko ɗen jawle ɗon ɓe marno ɗum ko nayi ɗin e baali ɗin ɓay noon ɓe yewti nilon ngol cangol molanagol wongol Egypte eɗon andigol cangol ɗon awa haray ko cangol marugol ka reme ka nayi wawe naɓede awa ɓe wiya ɓe hiksos ɓe ɓen wontuma ɓen no wiya awa ɓen ɗon eɗon andi ko ne oɓe
be nangodi nono moja be betay ben Egypte do awa kono be wawi ha be wawi Egypte on fo mu fayda kono be wawa no be fes dubi temedde joyi hari hibe dolni e Egypte on moja no kono finalement kasaki toru be wawa no dum wadi be yiwi do be yari seda seda ko non be sendi tori wo be addi hirnange wo be yari ka leleedi a anno ben ka hirnange e wala no ko yiltade hande kadi ka be wiido dum bayno be arduno no Egypte ari kambe egyptien be go awa be jilluniri be yettindirani a dum wadi ari be woni be afrique ano be woni nono neirde non be fuddi remgol a ko dum si be wi be fela ko dun joni inde fula ma pullo abe hiksos be e fotu no e juif ben kadi ari juif ben kadi wontuma a no don a juif ben kadi no ka funange egypte kambe ari be ka tumbo egypte ka hirnange egypte kon bayru non juif ben e be hik sosbe hibe ukoniri baybe fo ko be hobbe kambe kadi awa be jillondiri be yettindirani bay non farawon be ben non ko firi alno ben fen annabi Musa juif be ben tawti hiksos be ben be wallindiri awa juif be ngontuma hiksos be ben be fadi fayda be ngure wotere ko dum professeur Jibril Samsi nyan wi wo fulbe ben no wiya wo be wiya a fulbe ben awa ko ga yiri fulbe ben ko ni o fulbe ben ko arabu fulbe ben ko ni ko rona gonga pullo ko pullo be hiksos be wontube fulbe ben be sanjali hay esera ay ko ner undon be ardi telema Afrique ka hirnange ba Egypte o ka funnange wontiri wobbe yari Sudan dum ka ley Egypte wontiri fulbe ben wontuma be fuddori argol ewa ka hir ka funnange be yara ka hirnange kono be tayiti Sahara ha be ardi awa telema Senegalio ha e Mauritanio e nder ko be arata kon e nder Sahara be jillondirno e berberbe ben dum ko be wontirbe telema Algérie ha yari Libye ha Tunisie ardino ha Maroc be jillondirno non kadi e Touareg be ben be jillondir kadi e be awa morbe be morbe ben ko be be Mauritanie be jilloniri e sara kulleɓe ɓe tawite Libye kaɓe yaawi wo woɓɓe wonta ɗon kono woɓɓe wontiri Libye fulɓe no Libye fulɓe no Algérie kono ɓe fo fayda ardeɓe ɓen ka hirnange
be fotto no ka wiete don tagan dun ko der Mauritania on joni woni tagan on ko tumbere ka ndiyan wodi capital ko leedi yaaju nunu capital non ko tishit wiete no telema duwi temedde jetati aw ndeli mode porto ben ko wiete calendrier porto ben ko wiete kon kadi non don andi ko be fuddi limude non ko Jesus Christo t-shirt wonno nokkure kan gandangal woduno moja don ko don dina l'islam on senditi e Afrique de l'Ouest on fo bon c'est à dire ka Afrique ka hirnange on fo ko don fuddori don kadi reweteno t-shirt yawbe mek makka ben seppo ben awa gandudo be buyi harno don awa feno do hebe mari ton awa defte buyi winanode juude e arab awa tisit tagan non dile tagandi hari lan nan kan no wodi ko beeta kon Ahmed Sall dallan nan non don andi ko asete dum dum non non mo janno naydi a dum fu wanno be rewri dum dubi temedde jeneyo ko beeta ne 9e siècle dum ko limode porto ben fino burte famondirde ara on di nangale wide do dubi temedde jene baaw do ma dum gudu no buri we budde dimode porto ben ewanema awa e annabi Isa ko ontuma fulbe ben wadi awa lamu aradu mabbe on ka wete do jaogo wete dum kadi namandiru lamu aranu e leedi ni mayrunu wana futo jalo wadi dani ap e baaw dum ko don attawa ere awa e wonduno don e tekurube e soninke be e serbe ben ko do isore be men be fulbe irbe hod dum ko sawelo baybe tayiti tagan leedi tagandi be arno be laami leedi tekurundi dum ko e ba Senegal dum ko e kale Senegal ga telema hakune Senegal e Guinea dubi ulure etemdere on edon andi ka Senegal woni tubude don ka mayo nyano ka woni e natude mayo nyano ko ari almorabetien bennon ko jangobe arbe mobi bembe weta almoravid ko ben fuddi wadde jiado ben don ko don iwruno ari fulbe no tawa e mungoy yaari ha Espagne wadi jiado ha Espagne ko non dina l'islam on natire Espagne don ko ngandu ko iwrube telema Senegal ga jawri ha duto yayi ha Senegal a Espagne a ben almoravid be arabu ben gui no taw e mabbe buyi non ko ben burno non de dum wadno ha awa fulbe ben serer ben wolof ben buyi lonir buyi awa awa yayi nokkel buyi dubi wulure e temedde di on ka konti awa annabi Isa fulbe go be fala noka nadde ka dina l'islam be wondumare almoravid be ben ben non no pousu de moja
pendon atti arde fouta dialon wobbe yari masina ko non wobbe yari e leedi hausa ni kawete don nigeria joni goddum non e niger awai wande ma duubi teme e wulure teme tati gidi ka konti jesus christ e annabi isa bay ko non wete kontu ma fulbe ben fuddi wobbe fuddi irude ka funnange yara ka hirnange yara ka funnange ko non be iwri bayari be hewti lega be yari telema do ton kari ko non be yari masina mali wobbe yari fuuta jalo gine wobbe yari non ha chat ko non wobbe yari kadi ha cameroon ko weta 13e siècle ko non Ivan Nema Senegal ha Sudan feno do fulbe ben yare mu fum ko doy yara wobbe yade ne mundi wobbe yari fi dina kan wobbe yari fi dum ko non fuge ko non ko honno be wotiri fuuta jalo ben rapidi ne won ko nderu no ko fulbe ben be hewti a ener fuuta jalo ben be tawduri e jalonke ben ko do buye mabbe arduno jalonke ben e der fuuta jalo wiete ben puri ko ben arti yawde jalonke ben be nabbe puli a jongo ko puli be yata a edubi ulure e temenne yo ha bulure temedde jeego ko ontuma fulbe ben fulbe julbe ben burti duude arsugol fuuta hakune guluje temedde jene ha guluje gulu dum kan duubi temedde jene ha duubi wulure e temedere annabi isa on ko ko be woni wadde calendrier joni portobe ko seeda seeda be arduno wontuma ardo wono do yeso groupe ajigo no wi tengela yurdo tishit dun ko e leedi mauritanie ni on hewti fuuta jalo o ari ha o joddini capital makko ngeme sanga dun ko e telmile on batte muno don go be telmile be no andi ko bi do tegela o no wi kuli ko no yarno dodo o yokki fale me on e bafingo awa ha enima gambi ko o wado no awa mojo bere dina yanko ben fuuta toro capital mako woni Tambacounda leedi makko ni herno yaaji bayru ari ko Ivan Nema doodoodi fuuta jalo ni e fuuta toro ni mburu ni leedi makko ni hakemano yaaji kono non bayru haray portal duuda nder mum ko non dum lancuri seeda seeda fi koli tengala duuda ka andede fuuta jalo kono mo acci batteji ben accanoobe do ben ko be fulbe wetebe puli adi ko morotobe ay wala ka dina bayru dum ndiyan no wodi e lay fuuta jalo ni naydi no wodi kadi nyama buye mabbe seli sali jokude kuli be lutti fuuta jalo be fulbe kuli lutti be fuuta jalo ben non sakiti e der fuuta on fu kambe jalunke be kambe jalunke be famu ni rondo mabay ko kambe wonnuno do
kambe on ngari ka boye be wonata ka doduji indon ay be wonde nay ma be ngi nokeli ka nay di murata mo julde don ko dombe wone no awa jalun ke be wona galle awa galle leri kata ko chandi bay ben non ko remobe awari kadi ko hari be e famondira puli be jalunke be ayi be e fomu awa edo ngandi ko be rewata kon ko ledde den awa e pitawo kwe e kaje den e leedi din jalunke be awa fulo ben ka hari ko nayi din e yitengen e nangen awa ko lutti ko jalinke be vulbe be ngontuma ari be mari hunde wotere ibe yibi gimi ibe yibi ibe yidi gami ari non kani be be yare sangara ongwe sangara o don andi ko bere dum on awa ari dum don be andi wontuma ari ben non famondiri ko wontuma non bawo dum don on o fulbe julbe ben aroy non e bawo ben don fi awa silmingol bedo fumu e nadugol dina kan futa jalo a dubi temedere e dubi wulure temedde jeego ha dubi wulure temedde jeeddi o kalandri porto ben ko wontuma julbe ben buri arde ko ben burno dudde wontuma be ari be tawti be ya ko ben hari ari ko fu ben burno dudde be arno non e sorinkebe e sarankullebe e kasankobe jahanke ben ka bawari e maninkabe be jokkibe kondo non be woni wide ari a gona wiere kom inde den be mureji din faida awa e mokala e be mure mu ne wonu arde wobe yiri masina wobe bunu rude e wobe yiri bundu wobe indi ferlo wobe indi futatoro awa ata wide ko fendo net be imbe ngarno baydum non welafi kono ko yare woni kanyu talibe mabbe wuri ko hara ko karamo ko be talibe mabbe hare jokkoniri be ara wo be arde dole kanyu e nay mun din wo be ara ara ko doyi wuri natide bayno ara be fala ka gere wo be ben awa adunobe awa e saran kulle be e be luttube e jokke goy dira kan kon harbe surutu be jula bayari be ada on ko heferbe fi ayo be dande ha be burta dudude ma jalon ke be are puli be o ayi wana be jube fi a ko non be gerdi fi nadugol bedo e kadina be yotabe be multabe kasaki to no betaima ha be wada jihadio be dudi be tay non jori be dolni julbe ben de fut ino wontuma yaltude kene be janna urano be jula yeso fop arabe hula awa jalunke be puli ben be yirun don a be huli ben a konno be do awa no riwde alla alla mo yetake a wabbe mabbe jalunke be puli ben paten sendube
yondi juli bena nuku ka julado len ninga julado taybe wawuma kono wabbe kadi baybe tayru non voti hako ne jalunke be dumo bin a be ko joki kondo no nafude be enen kadi nate ngimu donc wabbe jaban hore mun nati kadina kono holi no be hore mabbe ben be wala halaji be yenna awa be famina kambe be hulatabe yulbe ben kono baye fulbe ben tawi joni ah dum do metti be tawi awa baye be geni lurude be ni ah be do no ala yenna me ina yo me nokkuleedi be fala kani ni be ni joni enen kadi naare lawgo baye ko fi Allah ko fi dina kan ta goto hulu wontuma non be tawi be wadu kambe kadi dole ko wontuma jihadi on fuddi jihadi on bay fuddi ke telema ka fuddore dubi temedere dubi wulure e temedde e jeedidi konti porto ben o calendrier porto ben ha ka fuddo de dubi wulure e temedde e jeetati on ko entre akune 1694 e 1725 wulure e temedde jeego e chapade jene nahi konti awa anabisa ha wulure e temedde ji e noga e juy ko wontuma be tawi maɓe immoɓe daro ko feno wontuma awa jalunke ɓen e puli ɓen e fuɗɗa wawede ɓayru julɓe ɓen ɓe yaawi leydi fuuta jaloni e hoore heferɓe ɓen ɓen ɗon tawi heewi yoɓe naatu ka diinal islam surtout jalunke ɓen kono si ɓe ari ɓe landuma julɓe ɓen accu naataka diina maɗum iwa ɗo fes min falaka min yiɗe ɗo sina ɗum si min wawima si en piiri si mi wawima aray aa awa aray a woni jeeyaɗo awa 18e ɗum ko duuɓi wulure e temedɗe jeetati on ɗi duuɓi ɗon fo mum ko fawi e mum ɗon fo mum a ko gerugol no fuuta jalo jooɗiro no ɓe wawira jalunke ɓe jaarali naatude kon ka diina e puliɓe ɓe jaɓali naatugol ka diina ayɗon andi puliɓe ɓe gari kamɓe ko nayiɗin tum ɓe jokkeno ɓe yiwa ɗo ɓe yara ɗo ɓe yiwa ɗo ɓe yara ɗo buye maɓɓe goy no hade no jokki ha joni hatta men sarlon ɗo goɓɓe no ka burureji ton kono hay fi ɓe julɗi kono ha joni hiɓe jokki ɗin namuji maɓɓe koɓe waɗeno kon ɗum koɓe hen wiyete woɓɓe maɓɓe pulɓe hirnage ɓenno ton koɓe jokki ko fi nayi maɓɓe ɗin ɓe pusa ɗi awaray yawno ka seraji fuuta jalo fenɗo buye maɓɓe no telen sarlon no mi wiiri on noon ɓe wiyaɓe fulɓe jaalo ka hakkude sarlon e kindiya e bofa e dubreka ɓe wiyaɓe ɓeɓe kindiya bofa ɓe dubreka ɓe henne fulɓe kiibu wonɓe yarunoɓe telenma sénégal ɓen fulɓe dama e tangue awa puliɓe jaɓnoɓe nadde ka l'islam ɓen non wonti awa ka tumbere fuuta jalo ɓen non ɓe awa ɓe jeeyidi e fulɓe luttuɓe ko noon ɓe ƴettiri inde ɓe fulɓe aruɓe ha ɓe nadde ka nder leydi awa aray ko noon ɓe hewtiri ha fuuta jalo karanu ko ɗum ɗon woni tigui tigui on ko yewtaten hande kon awa
ara mo kala sino wodi ko fala landade atta lando burte lapinde awa dum no burte en faminde ko no fu ben ardi ko no woni dum do tigi tigi a ko no be ardi ko no imbe andu manin ka be ya la futa jalo sako wi edo a mande jalo maduma ko tawano futa jalo ko arduno be futa jalo futti to ben ko jalunke ben e pudi ben pulbe aran ben ben ko tombe futti be tawno tombe be pusi be no anda ko be aba bagabe sed harino tele mato e rumo ono futa on ko ombo soppi futa wadi futa futa jalo ko fulbe ben surtout julbe artino sakitino be arda ben be ada harino ton no jokki ko be jokkuno ko aray ko no wonno ko yewten tele mado Thank you.